wona no kon hay a ƴettata papier mariage mbiyaɗa aɗa lijjitoya ɗum ko resondirɓe poti yiilude ɗum yiito kam poti yaade commune aji ɓe jiilo ɗum ɓe jiita ɗumen kono wona an kala commune mo dewɗa mi refti ɗon ɓe mbi kam wonde ko an a fotani arde ƴeewa an a jogata hoɗen gacce a jogata hoɗen gacce an baaba galle an gona julɗo seeɗa kecce kalta jogoɗa ɓerde ham heccere an ɓerde ma no yori tan no béton an kecce kalta kecce aɗa kon kecce ɗe keccunumami kadi gella ay mi haalanma noon aɗa reppi an ɓuuri reppude kadi mi haalanma hande woni dernier men jonde eyyi minema ko heddi ko kayitaji kalda ɗum de nafatma kayitaji kalda nafatma kay ko wona dernier jonde meɗen so wona ɗum mi wara mi sigirde nden mi wara somi warima wonta goɗɗum joni noon ko ɓuuri raɓɓide ƴista ko minema en kaldata kayitaji kaldata mangu jomam kala ɗo jaaɗa ya an so kayitaji ne kaldano e meɗen han tawno en kaldi saabu ala commune ɗo koyngal ma ngal yaɓɓani ɗeɗo koyɗe waɗi ɗi peƴƴi ko ɗum ko yaɓu kala ne yaha aɗa yaɓɓa tan aɗa yaɓɓa aɗa ronkiya ɗum wa ittam ɗo ɗe wonni sa waɗi ɗo temedde wawi moftade min ko jibinami komi feñata an aɗa bonni andira peƴ mo mbiyatami bonne min wi ka bonne ɗo walla so wonani ɗo ko galle ma mboɗa andi lawol min so wonani ɗo ko galle ma min mematamaa abdoulaye mbaddama fima ha abdoulaye holo abdoulaye ɓiyam nanguma ɗo ɓorma ha laaɓa abdoulaye ɓi eyi ɓiye hanjerde hanjerde ɓiye kay jooɗi an jibinɗa tan ko komi yiiɗa wiide yaro ko baaɗi ɓoli wonno ka wandu a jibinani ko ƴoƴi yimɓe fof ne gandi ɗum a jibinani ko ƴoƴi min son woni wandu gona fowru min son woni wandu an gona fowra ay an gella ka deppuɗo noon deppi ko an kono noon mi haalanma hande ko aljuma garode a julta e juma prison paɗa mboɗam yaha noon haala men gasi jama wonde didire nde tawa feɗenuma ndu feɗenuma ndu ndu naata yittere ma ha ndu heƴa ndu naata yittere ma hande heƴa mi andirma mi heƴanema gula membo noon an heewi mbow mbawka kay jiwata mi ara ha e galle ma mboɗa menace wonno ka rawandu wawma ɓuuri kewɗa holmi hollata min wawma min sa tawi kam gallam mi hirsa min mi tawi haqqille ma o koyngal woni ka jabbuɗo e haqqille he ar gallam mi taw haqqille ma o koyngal min sa tawri kam ni gallam mi wondiri ma mi tawe galle ma an ma mi tawetoɗa mar moƴƴi mboɗo fanma ya haala kewɗa anni dal haaldude ma jarande tawno ka tekkere ka mawɗo mo anda hoore mum ka mawɗo tekkere mawɗo femis mawɗo bonnowuro mawɗo naafiki mawɗo mo ala hoore ma nde ko ndiyam ɓolam woni nande ɗum e hunukuma kono min ndiyam ɓolam gonɗam ɗo ɗam ɓuuri goroli gella ka deppuɗo de a reppi aɗa reppi ko mbiraɗo aɗa sirguino aɗa reppi gella aɗa reppi de a yettoɗa homi a memata gella an mbiɗa a reppani mbiɗa soju ɓandam ndu a reppani mbiɗa so ɓandam aɗa reppi de ɗum ɗo ne tajallo ɓandam ndu wona taji ham ubbete ɗo mi haalanma ɗum aɗa wawi ubbude an ka saysa aɗa heewi haala aɗa wayno mbewa koɗo ni kam hamo gasara pour jawdam ndi tan aɗa yiiɗi gaspiide jawdam tan aɗa heɓa aɗa ɗum wonko joguiɗa ngaari ndi yero yeey ñaama ko galle ma joni mi yan ɗo ñale ko ummi galle yero yeey ñaama ko galle ma fof aɗan jogui an ka wayu ka tiriyan an ka tiri ƴa Allah bonne ma fena Allah min majjani a yawata dugge maso a yawata dugge maso ha maya ko fari ko kodata bandiyagal ma saleje de do tan gonata ha maya a yawata
hande woni mariage o on go awa finde kaw gelay oɗo koko julɗi woni hande woni asiyo woni hande woni ñalawma o te nani ñawla kadi Victorio ni ya mimi Victorio ni pour dewgal ngal pour ɗum ɗo affaire dewgal ngal mariage o e fo pour yimɓe wawa arde law puɗɗo asiyo uji ɗi law ha to gogo julde woni hande ko hande Victorio ni de yero ar selliya ha est ce que selliya ana yoru pindinde hamo yi pour yimɓe ɓe mbawa arde guila mariage o bennan dan ɗo duttuna mon ko afata Victorio ni de ran ñawla de naɗo bibi ka kagara ana ala hakkille hoto meɗe ɗen dara damal suude suni findimi ɗum ñalawma oto heeɓi to ana fatta min bool hamin jaltu min tawma bowol to an ko Victorio ni ɗum tagi Victorio euro nani yaha euro faɗani ɗum tagi noon mi anda so tawi sa huccima galle ma jogoro wawde wonde ɗo mi tan hakkille ma o a wawa wonde ɗo e o galle bagellay Victorio ni de Victorio ni woni o Victorio pour ñalawma hande o hande woni kuman ngal joni jiɗɗa ko yomi addo yimɓe walla jiɗɗa ko yomi pour pinon law mbawen fadde yimɓe ɓe law pour asio law wona law fof gueɗe ɗe yimɓe fof wona lawɗa law o kayne moƴƴi minen kay min pini guila ko ɓooyi heddi an kay ko an fof yaade nder wuuro kay ƴeewa ko poɗɗa addude ko walla ko poɗɗa namdade ko waɗa feere an Ablaye to woni Ablaye tan suudu makko amon suudu makko Ablaye tinani suwa taw Ablaye no yiide doygol quoi Ablaye yo oy Ablaye Victorio ni Ablaye oh mon seri gogo arda fundina Ablaye o mon mi wongi o ko jaaba kimi de ya o ko mi nana yar jor suwa ko dara ko fundina Ablaye umo fajiri yoro mimi Ablaye umo Victorio suddi girmade mom to mi woyani eske wallahi pamani mi woyani hoore mi woyani mi woyani goɗɗo goyanmi ko yaro ija ko goyta yaro goyanmi yaro ko faal diyo kaw makko an ni a heɓani mo ande tawno artani ɗo nan fooɗi tan sumbane sadio jawdi tan ko ma rona hen te fotani ronde ɗo ndewdume makko ɗo mboɗandi ko ɗo no farni yaro o bonna aduna mum o bonna cikago mum kono Allah nana ƴeewomo mayata hawsade kono an baba min aɗon wi Ablaye Fall accu ɗumen to a yiyata ko waɗata ko ñalawma hande o min ɓuuri weltade saabu Moussa nim aɗon ko taki mbimi Moussa nim
adan sa yimi dukin tan kono yero ardunoni so wonan no ardunoni ay hunde fof waddete ko ses watte ko hakkilanta hagal kono kanko o non bawdi di tan hebi hakkunde dingiral o anda ko bawdi kanganno ko kono taade wonti ari ha do kadi ko jida fof ko hoddira accube mbada hay dara woto muuse min dum muusani wadde kay wadi wadde gasi wadde hangal wona accube mbada joni daccu haaji to battino en wadde mi haɓama dow mi haɓama less mi yeehi commune aji mi yeehi partout ɓe mbimano wonko mawɗo leloto soyno so sugo darima yiya ko jiyatmi ko yero yiyani ɗum ko jiyatmi ko so yero yino ɗum natta watta ko waɗɗo Babelai na Ablaye de jabani finde mi findinimo ha tampumi o jabani mami findin mo alay mami findin mo ala ko ko finde kay mami findin ya min mami Ablaye woni wa on hibbulal umu wallodire makko wallahi Victoria ay bam min so findiro woni wonde de yonti annane Ablaye kono yadu balla makko kaba sare do ko sare puccu ko oroy puccu ne lay wallahi kucuna omon do ja habu tawi ko si sel musique mo birono sen ara gadda dum yikko kala ko funade 16 juillet fo gaddu yaade anani ha boy ha 11h kono do 11h Ablaye wawa wonde ya sulmoy ngara mon fan ma do sulmoy yero hankandi ni gasi yande yo dum ni ne tan jahon badon hankandi ni gasi bason tampindi yimbe anani sa hebdo ado wulle yibbe so tawri mo ni joni hokko kala ado wulle tan ado wulle elle wala an woni joba amara ala giye ko min woni jombaje kay yaay joni wadde an gijen be non yimmi ko ara o finnino e mane o ya sodo goro yaay o finnino e mane sodo ya goro e ibisi modi kanyum ne adda misiko jo dum fof kam goto wala so yimo findini mane yaaru ibusi adan ma dum do ko wala ala jaha findino ya mane wana ibusi ko emusi modi yaay o don yo ya o findino ya on dabbi am Abalaye go ko ni mu may job yahay ala ali fenane yahay Ablaye umu ande sibu alla ne la muru umu ya sunu ngara Ablaye yahay bagela nam o wi o yahande woro yara ande min dum do hambe ji gala sofam de yara o yahande wallahi ba Ablaye an ngel marada tani do ko ko ti wol koy ko wala so ma ngaski mi jata do jaha ayo tu jaha yahay Ablaye sunari sundu mo jana Ablaye Victoria ni alla ne sedi Victoria ni te o kuman ko wala do million ya do adiya adje no bandita fere jewa gijembe so tawi mbawi arde après mballuma anani ya jew so be mbawi mbawma wallude ni o jabari do wonata nyawna beeduda nyawnude so fukiri baba ko Ablaye ko mata ko Ablaye yattu annene yatta ko baba min de min yo bay lofna Ablaye ni ana bla lori kam de yo baba yo yahay fere tan ko ni jaha nyewa gijen be pelita jaha do mamen wodo walluma kañum sa pari benna paya wobbe e sa fami ko dum buri wawde wadde ba arrangé de Ablaye mamiya ay awa gogo awa haalde Ablaye o ummo par ce que mboɗo sohli mo mboɗo jogue makko haay awa haaldude makko o ummo wuluɗon ha maya hay goɗe altraɗo yimɓe goɗɗi ni ko maayi yimɓe goɗɗi ni ko maayi hay goto ɗan tan ndeɗo guɓe irane ñetti yimɓe yara hande woni kumal ngal Ablaye udit baka nga udit e udita pra udit noon e joni udit tan Ablaye ko min haalata e maɗe ɓe ko udit baka nga e ummi udit e ya arka e kotta man neni e
merci moi ya ada mburam ama burma arma mi ma yaga so mi yaga ah sa awa suni dim subalo aya hadi asera do hen ngaduna ya musizuji e misigo e seno yimbe pofto sere ngara njorda ara yuma mi tampi gil suba mi dana mi wada yero do yimbe lepp ci dumé ngel muy mo secteur mi ko law ya ngara kanga sella mi o an kudum sa kuma secteur mo ray yangi secteur an ya dalo ya mo wala dalene mo wala dal ya ko dum sara do ngara ne ya so bu suda e ya mudu ya mudu do wala ya mudu oh mais voilà o ba ya ate ci wona ñan ya hawa ndel fon sulmo hawa ma ya mais mburam ka dem mburam jaw na de ngara hat yimbe pofto sere gal yimbe mayi ate go na ram hay goto fotto hay galle ko yerere lu ko tan yero hulani yero hedside midira ko galle islam woni yimbe de mayi o mariya su gasani hay goto fofto kono han ha yeso ko lawol kono baba aɗa andi konngol gotol no wodi e nder pular ne wiya ko majjere humi mbeewa e laaci aɗa andi wonko jiita neɗɗo ne waɗa hunde fof koye majjere kono ñande yeehi hay heɓti e leelowal ngal andi ko wonno caggal muɗum ko fof ko woni ɗon woni gonga ɗo naati koye erreur ko nden hankkadi nimsa jolanta ɗum tawa nimsa wawa wosanade ɗum ko yiɗi ko ɗum noon ɗaccu tan haydara min de sa jaɓani kam oto ɓernde ma muusi hen ñaami yar pijen jalen mbayen no gonnoɗen hanki hecci hanki goppa yero e golle mum e galleji muɗum e eto fayi fof a faami hoto wimo noon haydara galle gella hoto wimo haydara baba ɗaccumo tan ko ɓooyi ko fof mawo artu pular wima ko leggal ɓooyi ndiyam wattani ɗum noro ay to woni ɗo jibinaɗo ɗo mbotu makko dasaɗo ko ɗon o artata galle guellay ay so tan jungo ngone yahay poos so natti yaade e poos tan a yiyat jomum watta ɗurnede so natti hejje noon ma artude heƴanno ɗo yero jungo mum meeɗa nanude poos wona o yeeyi ngaari ma waɗe poos o yeeyi kay wona gootiri e joni wona o yeeyi jawdi fof waɗe poos hikka ko yeeyi hon heeɓi gasi ko bam makko ɗum tagui a waɗa a nawanimo commissariat a nawanimo hay nokku aɗan oppitimo e sago makko sino goɗɗo hande tawanno sokimo wona ko yi jawdi ndi no renira yo watno welirimo guilay aynaɓe so ndungu ayi ndunguji ɓennuɗi ɗi mbelani a yiwi no mbaɗanmi ha jawdi ndi wawa ñamde daɗa capanɗe 6 ujunere saaha guittata cooda e jamde ɗum o ƴewani ɗum fof o yiyani ɗum sahane weela ndungu wasa moƴƴude so ndungu moƴƴani koye jawdi ndi duttoɗan dandira keddindi ɗum fof yero anda ha joni de hakkille makko addani wadde goɗɗum boom o dañno mawɗo taw ko kellifaɗo baajotoɗo bawɗo haalandemo kono ɓen ngala hande ɓuuri hewde ko mawɓe ñakkuɓe fayida wallahi allahu akbar mawɓe jokkoɓe endam mawɓe pewnoɓe wuuro ɓuuri hewde joni ko mawɓe naafigeji taƴoɓe endam fusoɓe galleji aduna boni la ilaha illallah baba heɗomi haalamma baba anni baba hoto wan noon min sa woyi tan mi woyat a woynat kam te kadi sa waɗini min mi anat heɗomi haalamma baba oppo bojji ɗi haydara ñawdani ɓernam nde ene muusa eko heɓma ko eko jogorɗa wadde ko baba sibi Allah accu bojji ɗi komi ñaguiɗomo joni baba woto muusu ɓernde ma e dow hen anani baba ko ɗum muus gonga ne muusi kono bojji ɗi ñawdani hoto irtuɗo tension ma e dow mere yero no artirnomi hano kaɓami ha fewi wallahi mi yiiɗum baba mi yiiɗum wonti kadi goɗɗum min ko ɓuuri fof ko min ko jamanu ɓuuri mettude kono oɗo saaha hande ƴewmi ɗaccidimo e sago makko mettanimi no arduno ni tan muusuno kono joni baba heɗɗomi haalamma baba oppo bojji ɗi baba sa waɗini mi anat de
sodoyɗa goro e tangal an gonda koye harde noppamdi allo manel allo o mo selli mboɗo alde makko mo haari noppamdi o mo selli omo wonde bagi makko manen allo boy wallahi asim sa jaw wallahi sa jodi ha 9h cehlagal amen boni cehlagal amen jodi min natta wonde sehilaɓe jarra bangue mami yara bangam sabu sinno ko ñalawma ma wonno ko min galle mon mbalanmi a faami son fini mi waɗa kala ko fate organisation o kono an allo o woni ko yarde koy o mo selli allo boy allo or dano no pomdi hedo mi halama allo ko min yora boy sare ummo ngara e ciodoyda gorowo e tangalo ngummoda ngara ciodoyda gorowo e tangalo sata wawa dum don wiyam law mi wawa sataw ko sabras jarra hen ar yidi zabirde mi e ñalawmam wiya kam yoro kum jiddom wordem sabras mi anda ko sabras gonda min mi yahana horam hol ko jere wiye mi yaha wursogi mi soodo don gorow a umaki ko woni ko law humote ko kikiri 5 heures don woni kumal ngal mais gorow kay no foti soodede gille 7 heures wala hankini bonnoda yaade soodeda gorowo hanki mbiɗa ka tampuɗo kay mbimami janggo fin 7 heures ngara coɗeda aɗa dano ha joni allo hawa mi harmini manel mi harminimo teglakal amen boni hande boni kala weltindo ñalawma hawa somi harminami manel wiyam jeego MC udit mina blay wonno wa la yari do lawde kesi la anda dum ni won ko yor neli kam ga hen be mar bima ya addu bagage o affaire musique o quoi o wada installer gile joni mon gallama tan fenan gisuma ha joni pour sera musique o yimi garan dum hande won kumal makko pour yimi mi baw finde gile joni ok mais yaro gil suba ha joni mun dem gil 6 heures mun dem telefona cir kam qu'est-ce qu'il y a manako o yangiran wadar gil suba ha joni mon gilo fini gil 5 heures o moto wulle galla men ya wi mo wartir hakkilo hor makko do mimi wa bus do so wana 11 heures wala midi au moins hay dum ko hesude mo ran e gijiragal sabi donc même arto ngam au moins midi wala 11 heures yo fat joni sa hobbi sen joni ko finde wuro ngo gonda dum sena musique am somi yihmi adda sena musique o famde ba afro jibo il faut ngara kay o mon tan wulle galla men o mon tan wulle hen kam fof be fini nenam fini babam fini ala mo finane galle her malama er ngomda sulmal sa wi yaro yo artir hakkille hor mako ko debbo resar wana seno resarde sena musique subalo halate ko 11 heures ngumoro mi do so 11 heures yonani mi umra do en fami
voilà ya yum 11h ngum do mbere mar ton wim ko hawa resar wona siano resar kon MC min kam miida yar kam to bagage o yaada nem quoi sena musique miida to yaada nem de ya jodo para demal place do ha 11h ah mi mo jigi liggéey 11h ngarami ton mo jigi bon pour mi wadde 11h